Assalamu alaikum warahmatullah. Jellisare mbagna less walla diaspora walla mbakna yid bande no jiɗɗa fof mbira. Allah holli on ɗum ɗo holer joni ni e joni ko presque 10 heures jamma on ji Naange eyi on ji Naange eyi ɗo joni hirnange nani aéroport Dead Horse nani ay wanten ɗo woni aéroport Dead Horse bon joni ay Naange nani presque 10 heures jamma Naange nan dow mi juuli geeƴe mi gayni eyyi joni ko Ningue rewrata ay funnangue o nani Ningue rewrata joni enge yaa nge ara ɗo funnangue nge fata ga nge taroro oɗo banggue nge fata banggue aéroport o nge ara kadi ha ɗo e hirnangue ay hirnangue o nani so ngari ha ɗo e hirnangue he nge daro ɗon seeɗa kadi nge woro ay ɗo joni nge woni koye worade nge fati funnangue eyyi nge woni koye worade nge fati funnangue wona nge muta non nge ara ha e funnangue he kadi nge woro banggue worgo eyyi on calminama on juurama eyyi so tawi wiyama ɗo e Alaska mois de mai juin juillet août Naange mutta gandon ko noon woori ay ɗo joni e ngena woro ay ɗo joni ko ɗo nge fonno mudde normalement so nge ari ɗo nge muta nge majja eyyi kono nge mutta so nge ari ha ɗon nge tartoto so nge ari ha weedu sori nge tartoto nge faya ranwa nge faya Oliwaw Bisiri en Falo Barka nge fata Lugue so nge ari ha nge Lugue kadi nge fata banggue Falo Ɓoggel o nge woro kadi ko ni nge woori 24/7 waktuji 5 juulata ɗum koye Naange koye ñalawma futuro e gueeƴe e salatu tisbar takkusan fof juulata koye ñalawma a yiyata jamma e guite ma a nattat tan mbaɗa rideau ji ma eyyi sa waɗi rideau ji ma tan hankkadine suudu ma ndiɓɓiɗi dañano ɗanoriɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ɗum ɗo koye kawniɗe Allah jeeya so woni kadi mois de décembre mois de kadi novembre décembre janvier ɗonne kadi ñalawma ala woodi tan ko jamma ɗum noon calminama on juurama moƴƴere Allah e moon yo jaam wonto gonɗon.